mi salmini moɗon moni fof inde mum e yettode muɗum kolongal Kumpital Media 2K TV caggal nde min calmini min jogimo coftal kadi arde yaadude e moɗon ngal coftal kadi ko arde feccude e moɗon e sikkude komin so tawi en jewtide nder henen ma wonan yimɓe nafoore caggal noon nde min jarni ɓe ganduɗa kañum goni suɓiɓe 2K TV yiɗɓe ñiɓɓe tabitɓe ngala sikkitare hay saha goto komin gollat ko en nde tawno oɗo chaîne YouTube arani ko rendogo kadi ko haralleɓe to banggal communication kamɓe fof ndendi ɗum d'ailleurs oɗon jiya henenne jomen hakkillaji jumtuɗi to bangal tigi rigui karallagal ko wiyete ko jayndiyankagal musidɓe hande jiɗɗen ko wadde jofande seeɗa e nder ɓesgu meɗen enen fof eɗen gandi so tawi ɓesgu so janggani heewi wonde ko nulateɓe en mbiyani en jangginani ɓesguji meɗen kono jamanu nanɗo ara so tawi a jangginani ɓiye woni jangde nasara ndene walla jangde alquran ndene walla jangdindemo meccal faam so renaki o wonata ko dondotoɗo o wonata ko nulateɗo o wonata ko tenoyowo école aji ne goodi sukaɓe meɗen nannenɓe e école aji ene ɓe keɓa gandal daranɗen ɓe jangde mabɓe mbasen tan nannudeɓe yoɓe goɗɗo meɗen ala janginirtenɓe ko yoɓe gandu yoɓe dañor hen janggo koɓe gurdi neɗɗo o so naati école hay sinno ko duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati o waɗi o yi yeeso makko o ronki yaade waɗ feere nawama e meccal par ce que ha joni woni koye jangude ala ko haalno nenne sukaɓe meɗen alhamdulillahi ina kumpiti ina jaaji hakkillaji kono ɓe ngala duusoɓe koɓe welsindaɓe tagui ɓe ngala duusoɓe hanki noɓe janginirteno ni ene e hande noɓe janginirtani ene wona gotum hanki ko jinnaɗo janguinowo e parent d'élève fof ndendanno duusa suko kono hande ɗum ala wadde noon enne ɓaadi en gandi ɗeɗon caleɗe goodi caloɗen enen jiknaɓe ɓen sukaɓe meɗen gonta janggo sukaɓe ɓe ngala nafoore ɓe ngala ittu watta e nder rendoji men saabu neɗɗo so tawi ɓiye o janggani o heewi ko joltinoyde koyngal makko e bedda ngol joltingol koyngal noon e bedda no wawi jibinandemo goɗɗum ko ganduɗa henne janggo ina yaltinamo société o henne o wonta un enfant de la rue wadde noon en so tawi en mbi jangginen sukaɓe meɗen guila gontani janggo nulateɓe ko darde jinnaɓe ɓene jiɗɗen haalde jinnaɗo fof yo waɗ fodde muɗum ɓiye o foti naade école nannumo école nannirtamo école ko beele mawo dañ gandal so jangi ha woodi ko dañi maw andu holto waɗata orienté hoore makko ngam yiloyade dañde ko wurdi e on saaha kadi an e hoore makko ma waw wallidemo nder hen par ce que ma dañ cuusal wawde waddemo présenté woni nokkuji saabu mo jogui ko boni boni ko foof humpito seeɗa e kono ala en jii hande oɗo saaha gueɗe kewɗe nana jolte nder rendoji meɗen sukaɓeɓe noɓe natiri école fof ko noon ɓe jaltirta sukaɓeɓe kadi ɓe gona duñaɓe e mecce hay sinno ɓe jangga mecce ɗen ɓe mbaɗan ɓe keppantu meccal ngal jinnaɓe ɓe noon kañumen koyemen ballitani par ce que mbiyata ko ɓaadi ka ɓoccoɗa yiiɗa janggude walla yiiɗa ɗum ni sa yiiɗi keɓaɗo henne ɗum noon ɓe sikki ko fiir la responsabilité ko wiyete ko henne hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗum kadi eɗen poti salade hande o aduna o namni ko gandal gandal mawgal aduna o namni ko karallagal labtugal so tawi ala ɓiɗɗo joguiɗo ngal ɗon karallagal e ngal ɗon gandal o wonata ko nulaɗo kala ko muusi kala ko teddi ko kanko heewi hettinede nder henen ɗum noon en caloɗen gila e joni keblanen sukaɓe meɗen ɓe gona anduɓe
ɓe gona janguɓe ɓe gona joomen mecce jango so tawi rendo ngo namnima ɗum ɓe tawe nder hen mbasen wonde ɗawaɓe leñol fulɓe wasa ɗawede nder henen so tawi ka gaynako jangin ɓiyo kala ko fewte meccal gaynaka par ce que vitrinagal no woodi école aji mum no goodi tawi ka demowo jangin kala ko wiyete agriculture école aji mum no goodi tawi ka fanniyanke goɗɗo fof no woodi kala meccal ngal miijiɗa sa nanni ɓi hande o nani nder école aji mum no goodi nder henen tinnoɗen ballen sukaɓe meɗen kamɓe goni avenir janggo meɗen so wona ɗum ko heewi ma en ɗawe taw ala ko ɗawi meɗen so wona wasde joganade ɗum humpito e gandal e nder rendo men ɗum noon henne haza assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum tan jinɗen yewtande bandiraɓe en ha tengtino onon parent uji ganduɗa ene joguiɓe ɓesguji men tinnoɗen jangguinen ɓesguji meɗen dokken ɓe gandal dokken ɓe meccal onon noon yaadoɓe chaîne men kolongal Kumpital Média 2K TV min jarnimo min beltimo min mben jokke wadde abonné mbaɗe j'aime mbaɗon abonné mbaɗon partagé ɗum kadi no walli kono kadi mbaɗon hen commentaire uji no adda ɓuccugol golle e komin gollat ko henne saabu min jiiɗi kala komin golla tawa oɗon jiito hen koye mum kadi ko tawa nafta nder hen musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama